KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe yaw Piindi TV wonbe nder leydi Sénégal hay ciagal leydi onon kala kubal on calminama on bismama kadi on jettama hande ko aljuma nogase jeegom lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi nogase tati en ngari yettinde oɗo aadi woni roɓindo jayndeji joni koye majji paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hande aljuma kañumen karine wayno ngari koko yewti e jaabuwuji laamu leydi Sénégal woni jagorde gardugol horejo jagordo Amadou Ba hanki toon to Assemblée nationale tawi ɓe jabti koko wiyete question d'actualité manam ko fate banggue joljole leydi ndi jagorde kewde hanki ne gonno toon to hémicycle ngam jabade namde député ji opposition hono no pouvoir jayde les témoins ko nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka hande nden jayde wi ko gouvernement o ne wayno huccodiri e parlementaire uji ɗi woni ɓen subaɓe dental toon to Assemblée nationale bi enir dum ko dum acte 2 woni dawal dimmal e on tuma be bi ko Amadou Ba ene wayno tan hebi jabtade namde de kala tawi ko namde jojjudi ene hen ko yewti ko sumgoji élection présidentielle 2024 tagal nde o namda wiya wonde beredin sumgoji jograne dirtinede walla mbele ma yubbine no yidirani kanko hore jagordo o wi ko dum don ma yubbine hano hanit ni tene kadi no jangoy mum Sénégal nabe kala tagal vote on don 25 février ma ndaw ñene nogase jeegom ndun lewru e wiide makko fof ma yubbu rewa lawol jayndi l'observateur kanyum ne ari on don fanno den wi ko Assemblée nationale question ngaji be bitan ko question sans réponse ene wawi wonde temedere jabul ene wawi wonde kadi wasde wonde din jabuji cohladi di dum ko tagal namde député ji di ko yiwiti e opposition hani e pouvoir be bitan ko fate bangi hono labbitingol yoga e jagorde e ko fate bangi fannuji kewdi gele bangi je leydi do e Dakar woni tonto Ngor ha tonto noko bitedo hono geejo way ha ko yiwiti ala haali gonka leydi ndi fitinaji di e ko nandi hen be bi ko jagorde kewde garti hen haysino tawi kongudi ciofdi ciutama hanki tonto Assemblée nationale jayende Vox Populi kanyum ne wi koko yiwiti ala haali din question ngaji woni den namde jabuuji hanki umrade député ji di fewde jagode leydi Sénégal be mbitan ko Antoine Diom kanyum odo sa hande suuti kongudi fewde Ousmane Sonko kono kadi on don Guy Marius Sagna tawi ko kongudi fewde mabbe hani e ben mobe gondi jayden ko be non koliti wonde kanko Antoine Diom o jabti ko Guy Marius Sagna bido wonde ne o woniri do en tan ko fenande wadde fabriqué joge résultat ji kanko mo ganda woni Antoine Diom non de suuti kongudi o wi ko adi kala ko wasde horma nanay kongude mo ganda kan woni Guy Marius Sagna tagal nde o jabti o wi Sénégal di jabti tan ko gonka manam den jaggende hani mettere opposition yidi wadde imposer do e der leydi Sénégal kanko Antoine Diom ko ngoni makko ne jaaji hello tati e der den jayde Vox Populi jayde les échos kamne arti hen be bitan ko lamungu woni gouvernement o tonto Assemblée nationale dum ko hanki wonnom e alkamiso be koliti wonde ko hakkunde gulali woni lugde neddo kono kadi e hadde dum haalde e attaque personnel manam sudde kongudi jaggudi fewde neddo dum woni ko sohla hanki woni bien ko yiya hanki tonto Assemblée nationale sabi non jayden ko be mbi ko dum kakofoni mawdo tonto hémicycle manam ko jibor mawdo woni ko yiya hanki ton Biram
Souley Diop arti ko yewiti din milliards didi e kal din milliards di ganda di ko Amadou Ba woni ko on namdimo fannuji kiwdi garti hen kona dum Guy Marius Sagna kanyum kam jopi tan ko on don Antoine Diom kongudi jaggudi hani o wi dum wonde ko penowo e nder hémicycle bien jayndenkoɓe ina janni hen din kongudi mo ganda kan woni Antoine Diom e jabtowuji walla ni din kongudi mo ganda kan woni Guy Marius Sagna e jabtowuji on jagodo tambido gueɗe kisal nden ka leydi Sénégal jayde Sud Quotidien kanyum ne ari ko wiide din kongudi e fannuji kewdi kono arti hen namdal yubbo élection ngaji présidentielle 2024 tawi ko élection ngaji labdi teskadi dewdi lawol be mbi ko Amadou Ba calme le jeu manam so tawi ko jiboro wonno Amadou Ba asdi gedde kala lawol so wiide makko février 2024 ko den sungoji di e jubbinte te so tawi yubbinama no jangoy mum Sénégal nabe kala ma dutto e golle moyende tawno ko élection ngaji labdi jubbinte wiide makko ni dum don wona boulet e nder leydi Sénégal sabu kalde élection ngaji pandi ina heewi yede dille kono so tawi élection ngaji jettima tan moni fof ina yito en hoore mudum goto fof kadi aussi ina wayno fawo e dow ngol don lawol sabu yubbo on don élection dum je sababu non jaynen ko be mbi ko Amadou Ba deñi hakkillaji hanki tonto assemblée nationale jayde Le Quotidien den don ne arti e den peeje walla mbiyen ko wiite ko e feere ngam wadde maintien de l'ordre woni artirde jam hani e habade ko yuti ko e fitnaji jiyaɗi jani ko ɓe mbi ko état nana toon to front manam laamu ngu nana dari e ngam artirde fanno e lawol e on tuma non premier ministre wi ko so tawi force de l'ordre force de défense et de sécurité ne wayno on gonano professionnel en manam gonano yimbe haralleɓe to banggue golle mumen ene wayno Sénégal wona do haalante sabu ben mobe kuccudiri ko yimbe fitine en kono kadi ko yimbe be ganda be ko hutortobe doole e kala saha saabi non o wi dum non yo yimbe jettu ben don force de défense et de sécurité Antoine Diom kanyum ne arti hen holliti wonde tan ene wayno sayi manifestation ngaji ne mbade réprimer ko ben opposition kanyumen yetti on don fannu ko ngudi mabbe kambe kala tawe e hello joyi e den jayde quotidien Le Quotidien jayde witendi ha joni indépendant den don ari ko dialogue national ha hande ko yiti politique be mbi tan ko PDS woni parti démocratique sénégalais kanyum odo sa handi inana hala inana jogi mijo wadde retiré manam ina wawi boro hala ba cere ko yiti on don dialogue abe ngarta sabuji be mbi tan ko wasdeɓe haalnede exactement holko woni toɓɓe jogorɗe haalede toon kono kadi e holko beele élection ngaji ɗi jogani dirtinede woni sumgoji 2024 hani ko yewiti e fannuji kewɗi e ko fate banggue on ɗon agenda woni lelgo on ɗon dialogue kamɓe PDS ɓe mbi koɓe kumpa fannu o ko ɗum fulu total e jeese mabɓe noon ɓe mbi saabi noon ɓe mbi so tawi foof laɓɓinaka ko adi oɗo talata capantati lewru ndu ine fuɗɗo on ɗon dialogue kamɓene gasa ɓe mbaɗa retiré e ko yewiti on ɗon dialogue national mbo hori leydi ndi noddi kona ɗum jayde Le Soleil gendiri nde kamne ari e ko yewiti e ngesa dawrugol leydi Sénégal ko limore Fatam Lamiri woni parti ji politique tawteɗo e nder leydi men ɓe kolliti wonde ko 339 parti politique kañum woni ko tawateɗo e o saaha e leydi wande no Sénégal to banggue famɗude e woni superficie on ɗon ɓe garti noon e limde manam ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓurɓe hewde parti ji to banggue coalition e o saha ardi ko Macky Sall ɓe mbi mo jogui 54 piccal joyi kala temde nde ƴettuɗa woni 44,5%. kanko ardi Abdoulaye Wade kanko Macky Sall noon sa ƴeewi omo rendini ko tolni e temedere 51 parti e on ɗon coalition ko Benno Bokk Yakaar Abdoulaye Wade ari deuxiéme kañumni ene jogui 143 temedere 53 parti Abdou Diouf woni troisiéme kañumni joguino walla ni mbiyen e on ɗon quatriéme muɗum position ko Léopold Sédar Senghor ɗum saabi noon jayden ko ɓe mbi ne wayno ko ina teddiri leydi wani no Sénégal ko tolni e temetere 39 parti politique et coalition jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten jaydeji meɗen e oɗo aljuma ne wayno jaydenkoɓe ngari koko yewti e ko ganduɗa kañum tigui woni ɗeɗo baroɗe ganduɗa woni jogorɗe ɗe walla waɗɓe visé ko fate banggue oɗon Europe woni Ligue des champions walla Ligue Europa hani e Ligue Europa conférence ɓen garti limtanden ɓe mbi tan ko Nicolas Jackson Krépin Diatta Pape Matar Sarr wondude e Sabali hani e waɓe noon ɓe garti noon e famminden ɓeɗo baroɗe ɗi ganduɗa inana joué oɗo weekend ko fate banggue Europe woni won hen joopi ko qualification Europa League heddi
heddiɓe jiiɗi nangtade ko boni ko fof kam ko on ɗon Europa League Conference janekoɓe gaari e on ɗon coupe du monde mondial U20 mo ganduɗa ne fete oɗo saaha toon to leydi witende Argentine ɓe mbi ko Pape Demba Diop kañum foti ɗowde baroɗe ɗe ha jetto toon to 8e de finale kanko on ɗon jeune milieu de terrain buteur hakkude meɗen e leydi witende Israël ɓe mbi tan foof de hande o roti koye balɓe makko gam wambude Sénégal ko yuti e on ɗon mondial Argentine 2023 koɗo guddirɗen ko yowiti roɓino meɗen jayndeji e oɗo subaka aljuma joni paaɗen koye rogere wattinide woni fait divers. fait divers men e oɗo aljuma hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe ne wayno garaten koye ngal natal ngal jiiɗon woni ngoɗo photo hakkude Vinicius Junior e mo ganduɗa kan woni Adji Sarr eɗen jiiyaɓe gossodira ko wiyete maillot woni maillot de foot hen goto ko numéro 20 Vinicius ko ɗum andira Adji Sarr jouani football ala numéro kono ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni dessinoɓe ɓe woni ɓen ɓe ganduɗa ko windoɓe ko wiyete odia tawi ko tribunnaɓe cuɓiɗen ngal ɗo natal gam haalde koɓe jiiɗi sifade ɗo Adji Sarr numéro muɗum o winda hen ko 24 c'est à dire ko 2024 mataw sumgoji paaɗi hollirde wonde caggal sa ƴeewi e gonɗon photo walla o e banggue ma yi baaɗi ina keedi o to banggue ne mbeyna juuɗe fof noon wonko ngal natal haalata ɗum jeeyi sababu hande cuɓiɗen haalde ko yuti e oɗon phénomène mo ganduɗa inana memi windere nde kala e kuuɓal kono ɓuuraten nayrade koto banggue sengo football nde tawno ɓe jiiɗi sifade ɗo henna koko yuti e gueɗe racisme eɗen gandi Vinicius Junior on ɗon star mo foot Real Madrid e toon to Brésil heeɓino ko wiyete ko victime to banggue racisme woni gulali ko mbiyata ko gulali wandu e nder terrain de football naam wonagol woni lawol gadnol ko joueur ɓalejo ina heeɓa ɗin ɗon fannuji men garto hen so Allah lamɗo jaaɓi e nder yewtere men ko ganduɗa kañum woni Adji Sarr kamni heeɓi victime mbiyen wiyede biyoje ɗe ganduɗa ɗe ko wandu hemdu AVC tawi ummi koye konguɗi Ousmane Sonko Adji Sarr yalti caggal muɗum ene waɗa défendre ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko ñawɓe ne gonde rafi AVC kono kadi o yonnani ɗin konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko gorko mo wi ina jogui fartange walla sembe yidde ƴamde lefol laamu leydi Sénégal ina ƴetta debbo ene nandina ɗum e wandu ñawdu rafi AVC kono wona toon paaɗen kalten koko yiti koye on racisme mo ganduɗa o ene tawe nder football walla tan ene tawe nder windere nde kala e mbadi kuuɓal mo ganduɗa ko Vinicius Junior eɗen gandi ko yiti koye attaque ko fate banggue hono ɗin ɗon fannuji to banggue racisme ko heeɓi hen e nde hitande eɗen mbawi wiide ala e gasde kono wona kanko tan no mbiruno ɗen nani ko wayno Dani Alves heeɓi ɗum Kalidou Koulibaly ɗo e Sénégal laabi limlimtinde toon to Naples kono kadi Romelu Lukaku toon to Inter de Milan Demba Ba haala mum haaltake waaɓe noon e waaɓe noon en tout cas jour uji ɗi ganduɗa ɗi ko hewɓe Joseph Antoine Belen so tawi en duttima caggal e des années 1992 toon to Marseille hayson tawi on saaha défense nde manam joni o e défense ndeno wonani gotum nde tawno nden so tawi joueur ɓalejo heeɓi victime to banggue racisme ene wayno joomum koko yewete e terrain o kono kadi wallittaki to banggue réseaux sociaux e to banggue conférence de presse kono hande en jii FIFA inayi campagne mo ganduɗa o ko windude bindol ne wiye ko wiyete ko non à la racisme manam so tawi match o ne fuɗɗo capitaine de football o ne heeƴittude konngol kono kadi so ɗum ala bindol ina waɗa défilé hollire wonde football e raciste wona gotum kono noon ko ɓuuri hen ko hawnade holko saabiɗen kala kaɗo haala sa ƴeewi guila on campagne fuɗɗi fewde hande ma mbiya ɓe gon koye wadde campagne pour wadde encouragé ko yewti koye on ɗon racisme e nder football ha tengti toon to dunde Europe nde tawno ustora ko woni koye ɓeydade e kala e saaha holko jeeyi sababu on ɗon noon sababu o ene wayno ko ɓen acteur eɓe daraniɓe fannu o jahata e haare nde ha gasa c'est à dire ko début match walla e plateau ji télévision walla e réseaux sociaux on campagne nawete kono noon sanction ngaji gotta arbitre walla ɓe ganduɗa kañumen goni public o hayso tawi mbaɗama sanction nene hande woɗɓe kadi aussi ma ƴettu ko yewti koye on ɗon tournure walla ƴetta hono on ɗon fannu kañumenne ina pawa ɗum e dow goɗɗo wadde hande o eɗen paami football e racisme ko gueɗɗe ɗi ganduɗa ɗe jiidani lawol te kadi gummodaki joftude yani manam ndendani lawol wadde discrimination mo ganduɗa ene yiiye e football o tawi kadi fawte ɗum tan ko groupe ɓalejo eɗen mbawi wiide hande o ɓaleɓe ganduɗa ɓe ko haaloɓe nane ina poti ummanade fannu o
ina poti aussi wadde darde mumen e doole mumen kala ha ɗum ɗon wawa iwde ha laaɓa ceer e nder football windere nde hani tengti toon to dunde Europe hay sinno tawi ma won biɗo pourtant dolaji dentuɗo nana e avancement e ko yetti on ɗon fannu mo ganduɗa ko Joe Biden nomi chef d'état majeur muɗum mo ganduɗa ko ɓalejo te kadi o wi ɗum ko campagne ma gadiɗo jimmi ko kaɓa ko yewti ko e oɗon discrimination mo ganduɗa ne waɗe e dow ɓaleɓe woni nden yawre walla nden yaware e ko nande so tawi ko ɗum kutorɗen wadde eɗen mbawi wiide ɗum koto banggue politique naam koto banggue koddigal kono football mo ganduɗa ɓalejo ina fetta boɗejo ina fetta métis ina fetta fuñe ina fetta wadde mbiɗa sikki discrimination e ko yewti ko walla nden yaware e nden yawre e nder football ina foti gasde ha laaɓa ceere e nder windere nde ko ɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma aljuma ko yewti fait divers e oɗo plateau meɗen Revue Des Titres amin ñaago on tan ne jokkoton hormade e ɗoftade programme Piindi TV ha toon to Piindi radio en jetti mo ganduɗa kam woni biteɗo Djiby Dieng gorko mbo kanereje to banggue caméra Ali Fall kam ne yettama to banggue montage aadi moɗon e Revue Des Titres so gueno haaji ko talata paaɗo nde tawno altini eɗen cikki ko ɗum férié journaux du Sénégal jaltata yo Allah hokki en weekend moƴƴo malaɗo yo en gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.